faggudu e ɓamtare Afrique. Moussa Oumar Bari. tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde on calminama bisimilla moon e yewtere faggude e ɓamtare Afrique. toɓɓere men no yewta alhaali pellite ɗe hoorejo Amérique Donald Trump ƴetti faade e yoga e pelle ɗe gona laamuyankoje dilloje e gueɗe ɓamtare rendo cellal e jangde ha e ko nandi hen. e yeru fedde USAID capanɗe jeeɗiɗi e nder temedere keeɓe nde fedde immortoɗo koye dow lajjantude Amérique. fedde nde no gollodira e pelle goɗɗe ɗe gona laamuyankoje ko fati alhaali hinne e yurmede e yeru to Casamance caggal nde ngal pellital nantina fodde galleji temettati no gondi e fayre mawde saabu ko yimɓe dognoɓe fittinaji. fedde Shelter for Life no wallodiranno e fedde USAID ko fati e darnugol koɗorɗe gam no ɓen gartiri e galleji mabɓe. ma en kal e battane to banggue faggudu ngal pellital koɗo men e nde ɗo yewtere ko Oumar Jam Sow gollodirawo e fedde USAID ndiyam e école aji. ma en kaɗo kadi yoga e loriɓe e ngal pellital wonɓe toon to diwal Casamance. tedduɓe bisimilla moon e heɗade. Oumar Jam Sow mi salminima. Moussa Oumar Bari a salminama juurama. ko idi ko foof namdalam aranal Seydi Sow ko holno jiruɗa ngal pellital dow lajjintude Amérique faade ɗe pelle ɗe gona laamuyankoje. laamu Amérique ɓe ƴetti hono ndigal ittude USAID wallodirde leyɗele ɗe gandanɗa hoorema ina keɓanno aide financiére woni ngaluji ina gaddeteno pour wallidde laamuji gonɗi ɗo balla population o ha gonka mumen no yuɓɓiri. ɓe guitti ɗum ɗon noon yimɓeɓe no gonde fayre wonno wonto ɗin ngaluji kennoɓe no feewi kamɓe e laamuji mabɓe foof aɓe kutortono e suturaji mabɓe aduna ha ɓe mbawa dañde gurdam tedduɗam kuuɓɗam kala e calɗi muɗum ko wayno ndema ko wayno gaynaka ko wayno jangde. ɗum ɗon noon so wiyama ina itte ko teddugal neɗɗo ittete saabu ɗum laamuji men ɗi galano ngaluji huɓtinde yoga e ko gandanɗa hoorema sohlaji e yimɓe mumen ɓiɓɓe mumen. donc eɗen mbawi hulde eɗen mbawi fayide kono tan ha joni eɗen mbawi ɗaminade ma peeje juɓɓuɗe mbaɗe ha gandanɗa hoorema ko faaya ko yettatako ha no yimɓeɓe coynori ɗum ni. e nder ɗum Seydi Sow e balle fedde USAID no wallodiranno e fedde wonde noddirtede Shelter for Life caggal nde ngal pellital nantina ɗum fuɗɗima battinde. keɗoɗen Ousmane Sendeng maire commune mo Boutoupa worgo Sénégal e nder diwal Casamance. ngal pellital Amérique dartinde balle faade e pelle hina e yurmede e nder gollediɓe ɗe pelle wona ko famɗi saabu miɗen jogui eɓɓore Shelter for Life no walla fodde galleji temedde tati. hande ɗi galleji ngala koɗorɗe so tawi ɓe ballaka saabu ko dognoɓe fitinaji ko hikka ɓe garti koye ngal ballal Shelter for Life ɓe pawno ɗamminare mabɓe. ɓoyata ndungu ara ko ɗum saabi kalmi o alhaali gam gomu diwal ngal ƴeewa peeje tawi ko peeje bawɗe lomtade juɓɓidiji américain. on woni Ousmane Sendeng maire commune mo Boutoupa e nder diwal Casamance. Seydi Sow sa ƴeewi cikkata ɗeɗo pelle ɗe gona laamuyankoje tawi ko gollodiroje e laamu Amérique ina keewi e nder Afrique kono kadi golle ɗe ɓe golloto e nder leyɗele men ina keewi. ko holto tolno nafkugol ɗeɗo pelle tolni e nder leyɗele ɗe walla e nder golleji ɗi mbaɗata woni to banggue financement to banggue faggudu. Moussa USAID mo gandanɗa hoorema ko leydi Amérique jeeyi ɗum ina rewnanno ɗon ngaluji ha jotto ɓiɓɓe Sénégal foof no potirno. ɗin ɗon noon ngaluji so gaari ƴeewete ko nokkuji ɗi gandanɗa hoorema ŋakkere no woodi to banggue guura walla to gandanɗa hoorema secteur mo gandanɗa hoorema ko clé oɗo secteur wawa mankude e leydi ko wayno jangde ko wayno cellal. USAID noon ina waɗanno junngo mum no feewi min ko to raneeru jooɗinomi ko toon liggodirannomi USAID e fannu mo gandanɗa hoorema ko USAID ndiyami école aji ngal gandanɗa hoorema tombi ɗum ko OVIS Sénégal e gardidi Farba Diouf. nden noon min keeɓi humpitade hol to tolni e ballal mabɓe. OVIS Sénégal waɗanoma financé heeɓino ngaluji USAID ko tolni e 1,1 milliard de dollars. 1,1 milliard de dollars noon wona ngalu famɗuɗo goo piccal goo milliard eyyi taw koye dollar ɗum ɗon noon ina wawi wonde hedde 3 milliards walla 2 milliards taw koye franc CFA
walla ɓura ɗon ni walla 20 milliards ni jimmi wi tan ɗum ɗon ko entre tan 2020 et 2023 e ɗum ɗon ɓe keeɓi wadde impacté ko fodde école aji 70 e nder département de Ranérou e taaridi muɗum donc toon ɓe gaddanno toon ko ndiyam ɓe mbaɗat toon ko robinet ji ɓe mbaɗat toon ko forage uji haa to gandanɗa hoore ma yimɓe ɓe wonto gandanɗa hoore ma ndiyam wayi kono jamani aɗa wawi wonde dande ma cikka ndiyam haydara wonani mais sa yeehi to ferlo sa asanama woyndu walla a waɗanama forage aɗa andi ko tottoɗa ko ha teddugal ma timma e gurdam ma sen ƴetti ko USAID waɗi financé e nder Sénégal tawa tan ko banggal ndiyam entre 2013 et 2016 duuɓi tati ɗum ɗon ɓe mbaɗi 45 milliards de dollars taw koye Sénégal fof ɗum noon wona ko famɗi ɗum ɗon sa ƴeewi ina wawi wonde ko gandanɗa hoore ma 1/4 budget Sénégal ko hunde mawnude on budget so ittama hande neɗɗo yiyata hen tampere no feewi ko wona ɗum ko fannuji goɗɗi wayno jangde walla sécurité alimentaire en jii e école aji meɗen aussi Pulaar watti jangguede toon Wolof watti jangguede toon c'est à dire ɗemɗe ɗe kalaten ɗo e leydi men ndi watti jangguinede e nder école aji primaire he on ɗon financement ko USAID joguino ɗum donc ɗum ɗon ko kalis kewɗo par ce que kanko waɗanno financé séminaire uji ɗi kanko waɗanno financé hono documentation daña kanko kadi addanno motivation taw koye jangguinoɓe e inspecteur aji ha gandanɗa hoore ma ɗemɗe meɗen ɗe ne mbawa jangguede e nder école aji meɗen ɗum ɗon noon so imama ina wawi wonoyde hedde 5 milliards holno ɓeɗo yimɓe hande ɓe kaani favorede walla peeje kanɗe daɗɗede gam lomtade ha hande ngal ɗo pellital battingal faade mabɓe e ɗen ɗon balle USAID ina wonno lomto muɗum ana yiɗi ɓiyembo wawano janggoyde USAID tottuma ngaalu wima fewnu école o nawa ɓiɗɗo école tottamo ko jangguiri tottamo ko ñaami tottamo ko yer joɓa hen kadi jangguinowo ɗum so iwi laamu ngu e hoore mum fayat saabu ɗum ko kañum foti addude no lomtodiri ɗum ɗon ma wood noon ma muus mais ma wood ɗum par ce que laamu nde wonata leydi il faut jogo ndimagu hoore muɗum ɗon noon en janggui ɗon ko wonde leydi hoto ɗamina toujours yo jogo mesure de prévention tawa janggo e jaam so bettama ina wawa lomtinde hunde eɗen jogui possibilité ji ɗiɗi hande ina wawi ɓe mbaɗa contourné ɓe jaaha to union européenne watta wadde ɓe financé walla ɓe jaaha to Arabie saoudite watta waɗa ɓe financé donc il faut kam ɓe daña aide extérieur taw koye partenariat ji mabɓe ɓe mbaɗa contourné ɗum ɗon ko Donald Trump décision mbo ƴetti o goɗɗum ɗum ko laamu ngu usta budget muɗum de fonctionnement koɓe mbaɗanno dépense de fonctionnement koɓe usta ɓe nawa ɗum e secteur aji ɗi gandanɗa hoore ma poɗɗi yoppiyade ɓiɓɓe mabɓe ha mbawa janggude ha mbawa ñamde ha mbawa dañde sutura. Oumar Diamsow en keɗoto Alfousseyni Diémé ko maire commune mbo Djignaki ha joni ko toon to worgo leydi Sénégal e nder diwal Casamance. ko adi fof waɗi joni duuɓi ɗiɗi walla tati mbiɗen keɓa balle patude e artirgol jaam kono kadi beldal e nder rendo ngo ngal pellital ko bettere mawde wona komin fadno no wanno juɓɓudiji ɗiɗi no woodi juɓɓudi USAID alwili 2 ko eɓɓore fayodinde nde gollanno ko e joƴƴingol kaɓorde e tabitinde jaam no woodi kadi juɓɓudi gardi e hakkude lewru goho ɓuuru e ɗiɗaɓuru ndu gonɗen ko eɓɓore noddirtede USAID Gold Plus min puɗɗinoma golle ɗe e nder muɗum tigi goto e mawɓe fedde nde wi yomin dartin. Alfousseyni Diémé maire commune mbo Djignaki worgo leydi Sénégal e nder diwal Casamance Seydi Sow caggal nde ɓe loriɓe ɓe keɗiɗen ɗo no woodi battane goɗɗe ɗe ngal pellital wawi jogade e fannu faggudu e yeru wayno ustugol golle ha e ko nandi hen surtout comme joni wayno USAID yaajede USAID ndiyam école aji USAID temps et temps ɗum ko sénégalais ji liggotono toon ɓiɓɓe leydi Sénégal fonctionnaire uji de haut fonctionnaire joguiɓe diplôme aji mumen ɓen ɗon ils vont ɓe jahata directement ko chômage soɓe jeehi chômage taux de chômage ɓeydoto laamu ngu dañi probléme taux de chômage so ɓeydima aussi ɓiɓɓe leydi Sénégal eɗen gandi salaire ko heeɓi neɗɗo donc heege waɗat jangginoyde joom ɓiɓɓe mum ko probléme waɗata hay kotkata saabu ɗum wonen koye location woni ko probléme waɗata jaakire bonde waɗata ɗon kam ni ɓuuri wadde impact ɗon ko impact direct wiyete soɓe jeehi tan ɗum ko impact direct goɗɗum ɗum ko impact lointain chômage o kam ɓuuri muusde par ce que joni tan iwi joni tan jomum natti yoɓede. Oumar Diamsow a jarama. Seydi Bari Allah jarama a jarama. tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde gasi haalaɓe yewtere moon faggude ɓamtare Afrique oɗon mbawi jokkude rewidade juɓɓudi RFI fulfulde e dow wiiji tati toɓɓere RFI toɓɓere FR Thialal FF ha e yontere arore garen e toɓɓere wonde en jetti Cheikh Ahmadou Bamba Diop to karallagal to tedduɓe yen gone jaam.